Jamwale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on no mbawɗon wonde dunde baba adama de kala min bismi mon e roɓindo jayndeji subaka hande o alkamis jeetati lewru août 2024 bisimilla mon e roɓindo jayndeji puɗɗorteɗen ko jaynde gendiro leydi Sénégal jaynde Le Soleil yarti ko yutino noon e kanko mawɗo leydi o ƴetti pelliti wawde wallude ɓesguji leydi Sénégal to banggue mbiyen fannu cellal wawde waylude yoga e cuuɗi cafrirɗe kono kadi wallude ɓesguji ɗi ha mbawa kadi hebde ko yete ko safaro no hannirta niyata ko ɗum saabi kanko hoorejo leydi ndi holliti ma mbaɗa hen taɓe badɗe e fayida to banggue e gonagal ɓesguji leydi Sénégal kono kadi tawi enen mbawa ha joni dañji ko yete ko cellal e nder leydi Sénégal jaynde Le Soleil arti hen sen ƴeewi jaynde L'Observateur arti e ɓesguji leydi Sénégal yinnoɓe wadde ɗanle ɗe ndewani lawol tawi ko rewɓe maaje kaɗɗe ɗe ko kañumen tawani kawre lajjal ha goski mumen fuɗɗi waylade ene jeeya hen noon ɓesguji leydi Mauritanie ɓe gabbima e 12 toon to Caraïbes woni koɓe tawete kono kan lana terka toon to Caraïbes tawama hen kadi ko yete ko drogue jaynde L'Observateur arti ha joni e hanko sanga batu jagorde kanko mawɗo leydi o waɗi cifande kono kadi ɓe ganduɗa ko kañumen tigui goni konoma ene jeeya hen mo ganduɗa ko Aliya Niddoff kilifa kam e mo ganduɗa ko Mody Niang ko kañumen tigui mbaɗa nommé hanko e sanga batu jagorde jaynde L'Évidence arti omo ganduɗa ko Diégui Diop j'ai été victime d'un acharnement sauvage kanko Diégui Diop nde o huccodiri e jayndiyankoɓe hanki o holliti caɗele ɗi nguɗo laamu ganduɗa fawi ɗum e makko ɗum noon ko caggal nde o ardi gollorgal ngal ganduɗa ko ɗon tigui woni to wonno toon to DPS kanko Diégui Diop o holliti wonande kay to banggue oɗon passation de service mo ganduɗa addino caɗele ko ɗum saabi ni laamu ngu faye makko caɗele kono noon o arti e yiide ɗum ɗo kala hollite tan ko nguɗo laamu ardi ko joftoru kono kadi ƴettude fitinaji ne fawde ɗum e yoga e ɓesguji leydi Sénégal jaynde Sud Quotidien arti e caɗele ɗe ganduɗa ko teskade ɗo e lamorgo ngo Dakar ɗiɗo ɗi ganduɗa ko motoji ɗi ganduɗa ko Jakarta en to banggue wonande guyka yande e ɓesguji ɗi ɓen wat bonini ɓe hollitama ko ɓuuri ko hewde mabɓe so tawi ɓe mbaɗa ɗum ɓe kutortono ko motoji ɗi ko ɗum saabi noon ɓe mbaɗi namdal holko jogori wonde janggo ɗiɗo motoji kono kadi hol peeje poɗɗe waɗede beele tigui rewnude gueɗe ɗe e lawol sibu teskama caɗele so tawi mbaɗi to banggue wonande waɗa bonnoɓe guilay tajoɓe hani e ƴettoɓe ka he janande kono kadi waɗoɓe ko yiyete ko agression yande ownude pittali ɓesguji ɗi ɓe kala kutorto ko motoji ko ɗum saabi noon ɓe kolliti laamu ngu alay saago daro wawde rewnude gueɗe ɗe e lawol sen ƴeewoyi jaynde Le Quotidien arti e kaɗo lana ka ganduɗa teeri toon to Caraïbes ganduɗa ne tawe hen ɓesguji leydi Sénégal hawruɓe e ladial e kan lana ha ni mbiyen ne wayno ko ƴiye tan tawa e kan lana kono noon caggal nde tawa carte d'identité ji mabɓe mbiyen tawama tigui ko ɓesguji leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie ɓe gabbima e 14 e yiide jaynde Le Quotidien ɗum ɗo noon saabi ɓe kolliti laamu ngu alay saago wawa darade wawde safrude ɗen caɗele e yiido mo ganduɗa ko Boubacar Seye mo Horizon Sans Frontières jaynde enquête kañumne arti e kaɗo lana ka ganduɗa na haggi toon to maaje Caraïbes ɗum ɗo noon saabi o mo ganduɗa ko Boubacar Seye mo Horizon Sans Frontières o holliti alay saago laamu ngu uddide ko yete ko information judiciaire kono kadi ɓe mbawa wadde ko yete ko assise migration beele rewnude gueɗe ɗe e lawol kono kadi safrude nde ɗo ñawande nde ganduɗa teskama ɓesguji leydi Sénégal ha ɓuuri tengtude banggue yonto mbiyen sukaɓe ɓe ko kañumen tigui pittali mumen keddi e ɗeɗo maaje tawi noon ko ɗanle ɗe ndewani lawol yidde yaade toon to Europe jaynde Vox Populi ɓe garti jeu de chaise musical chez les gouverneurs préfets et sous-préfets hanki o sanga batu jagorde kanko hoorejo leydi ndi o siifi ƴettude pellital yoga e won préfet ji gouverneur uji kam e sous préfet ji ko kañumen tigui dilli hanki tawi noon waɗi dirto ɗum ɗon noon saabi Vox Populi arti hen kono Vox Populi arti ha joni omo ganduɗa ko kanko tigui woni Mame Matar Gueye gardiɗo ONG Jamra o holliti kala haala ka Ousmane Sonko haalno to banggue murnugol yoga noon e won seremɓe walla mbiyen imam en ɓe ganduɗa darima wawde ha joni ɗangorande kanko Ousmane Sonko o holliti ɗum ɗon de wona hunde fonde wonde o yane mabɓe kanko Mame Matar Gueye en ƴeewoy to jaynde tribune arti e 14 goski woni ko tawa e lana ganduɗa ana guusi mbiyen toon to Caraïbes
ɓesguji leydi Sénégal ɓe ganduɗa ko hawruɓe e ladial kono kadi ene jeeya hen ɓesguji leydi Mauritanie tribune arti hen kono kadi ɓe garti e caɗele ɗe ganduɗa ko teskaɗe oɗo saaha noon aftu caɗele ɗe ganduɗa holliti ko abbe 13 ligne mbiyen tawi ko ɗin tataji ganduɗa ko dogoji e Dakaru ɓe kolliti noon ene jogori e joɗade tawi kadi mbaɗata yuɓɓo golle mumen ko ɗum ɗo noon saabi ɓe kolliti wonande oɗo 13 ligne jogorɗi waɗede supprimé ɗum ɗo noon ana jogori addude ko yete ko to banggue chômage ɓesguji leydi Sénégal ɓe ganduɗa ko joɗotoɓe ɓe gollani e yiide ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe aftu jayde source a kamɓene ɓe garti eko yowitino noon e o mo ganduɗa ko kanko tigui woni gardiɗo AGETIP Elhadji Malick Gaye tuma tigui nde o yuɓɓintino jonde ko yete ko baatu koye on saga tigui o ummi e baatu o tawi noon ko yaɓande toon to primature mo ganduɗa ko bureau mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko ko caggal nde o nodda wonande kili mum fewani jayde tribune arti hen kono kadi jayde tribune arti ha joni ko yetno noon to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui gollotono toon to port autonome mo Dakar teskonoma wonande ko abbi e temedde nayo ɗin ɓesguji leydi Sénégal naaɓe gollotonoɓe toon ko kañumen tigui goni ko ndiwono omo ganduɗa ko gardiɗo ngal gollorgal port autonome mo Dakar Waly Diouf Bodian ne wayno o arti e kaɗon haala jayde témoin arti Diomaye e Sonko oɗo saaha ne wayno nde dokoniɓe caɗele tati ɗe ganduɗa oɗo saaha ko ɗum tigui woni ko yardete ataye ɓe garti noon kamɓe témoin e yiide ko yetno noon to banggue ɗanle ɗe ndewani lawol e ko yetno ha joni noon to banggue wonande inondation mbiyen caggal toɓoji ɗi to banggue ɗeɗo diƴƴe ɗe ganduɗa ko teskaɗe yoga e nokkuji leydi Sénégal kono kadi eko yetno ha joni to banggue chômage des jeunes wonande ɓen sukaɓe ganduɗa ko joɗiɓe gollani ene paadi e laamu ngu ɗum ɗo de ko ɗum gueɗe tati ɗe ganduɗa hande oɗo saaha ne wayno ko ɗum tigui haaɗi laamu ngu ɗanade en ƴeewoytu jayde direct news arti wadde namdal mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko to banggue wonande wadde ko yete ko DPG déclaration de politique générale kono noon kadi déclaration de patrimoine ɓe kolliti ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ko hunde nde ganduɗa hande oɗo saaha yimɓe kala ana paadi ɗum e kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko kono noon yogay ɓe ganduɗa kolliti ɗum ɗo de wona hunde nde ganduɗa ana fada e kanko mawɗo jagorɗo sibo wona hunde nde o himmiri wadde ko wayno Madiambal Diagne o holliti oɗo saaha omo ganduɗa ko Ousmane Sonko wona parɗo wadde ko yete ko déclaration de politique générale toon to suudu sardeji kono kadi déclaration de patrimoine kono kam ne teska kanko Ousmane Sonko ko neɗɗo mo ganduɗa ko kewɗo jawdi no fewi wadde noon omo era nde waɗata ko yete ko déclaration de patrimoine uddirten ko jayde coftal ɓalli jayde record arti eko yewtino noon e Jeux Paris 2024 omo ganduɗa ko Luis François Mendy hanki o yani ɗum ko caggal nde joga yakar kanko mo ganduɗa ko Luis François Mendy taggal nde o fonno dogde ko yete ko 110 mètres kanko Luis François Mendy hanki o tigui mbiyen o perdi e on Jeux Paris 2024 bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin ɗoɓinnomon e subaka hande o min dokka moon aadi aljuma janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo moon on jarama.